Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sama nomor dah. Ah, jam kan? Badan nomor. Mau tu? Jam kan? Bismillah. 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 Sampai dia. Alhamdulillah. Baru sampai. Jam kan? Ya betul. Di kosong. Ah. Ya betul magalan. Itu orang beri dia. Berarti kau. Sampai dia. Alhamdulillah. Baru sampai. Jam kan? Mau. Mau. Mujawan. Di cium. Ah, cium mau. Ya, maaf saya deh. Gon di ini semua sama juga. Kan gon. Kita semua orang haju, semua haju. Kalau makan gon ya. Okey. D'accord. Kau kamu arahkan ke. Pasal kau berdiri di fungar tu. Non. Ala jom pakai muara nak. Ada ni bapa. Bapa le. Kanyum kam, yang tak lagi tahun nak. Saya hejang ini, mak kisah tu dulu itu tu, yes am. Apa? Yeah, jangan mutan. Ala tu kau dah ada tu. Saja man. Kupoloro. Nyaran dewan nak senegal fuf. Ya rabu mak tu gali mak tu orang. Lori ngalam mak. Mahal don. Proses esku dia, proses ni ya. Straight mana? Oui, ça va, monsieur Sow. Badar Sele. Maodo Ndiaye, alhamdulillah. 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 Mais ala jonde. Moussa noddima. Moussa Diallo Amérique. Ay Moussa Diallo Amérique noddi kam. O noddima melo. Bon noddi kam melo. Ok. O wi kadi conteneur bi nane la wala pour ara. Ok, c'est bien. C'est bien. C'est bien. Et mois passé. Bon, en fait, mois passé et mois précédent, bon, yimɓe hewɓe cuwa yobde eɓe ɗamini d'ici le 15 ɓe poti nanude paiement so Allah jaaɓi quoi. Actuellement ko ɗon min tolni hen quoi. Jibi. Oui, monsieur Sow. Aɗa andi liggey weeɓa. Donc. Sa tottama liggey. Nangu ɗum ko juuɗe sappo. Bien mi juuɗe ma temedere. So mi holimama ha fawmami ɗo henna pour liggey yo rewol lawol. Wona sababude ka sehlam, wona sababude ka bandam, mais sababude liggey yo yaara yeeso. La fois passée affaire ono yarini welani. C'est vrai. Mi reftata hen. A andi ko kalantumami ko. Mboɗo andi ko kalantumami ko. Erreur o kadi mi wiyata ko o ou bien ko oya. Sabu ko an woni responsable. C'est vrai, tout à fait. Donc woto mi yiitu ko wayi si so wona ɗum ɗon mami ƴetta des décisions et ça sera vraiment sévère ngol law. Tout à fait. Bon, en fait, monsieur Sow,
aɗa andi la fois passé wonko heewi entreprise o mais ko heewi entreprise o wona min waɗi ɗum mais ça doit ma engagé par ce que komin woni responsable entreprise o mais ko mbawmi waddema promettre inchallahu rabbi CVV et ça ne répète pas ça moom c'est sûr et c'est promis parce que ko teddungal men woni hen et je sais bien aussi ko mbaɗɗa e entreprise o je le sais. t'as intérêt en tout cas. Oui, y a pas de souci. ko heddi ko mi ala jonde mail mo Moussa nodduma o waɗan ɗum transféré mail am comme ça mi wawa andude tigui rigui les filiations et tout ça là. Ok, momi waɗi ɗum transféré par email en plus ko demin jinnomi yaade port pour ƴewde conteneur ji si c'est arrivé ou pas. Pas de souci, tu peux gérer ça. Merci. Ok, allez. Merci. Bonne journée. Merci beaucoup. neɗɗo moƴƴo Yaasin neɗɗo moƴƴo Dimo o wondata e caɗele ɗe min kam mbaɗanɗo ko moƴƴere mi jittade te Yaasin kam moƴƴere makko kam mi wawa joɗaɗo mbiɗa haalanma moƴƴere Yaasin ñande hen o arino ɗo ɗe to balɗe taw mboɗo fonno yaade Dakar ministre biyeteɗo Oumar o noddunomi toon mbimomi Yaasin Yaasin hay so président noddi kam mi yahata Yaasin so sohli hay jinne sohli heɓata nda teddungal mo wanni kam ko neɗɗo moƴƴo bisimilla ma bisimilla ma bisimilla bisimilla joni gueɗe ma jiɗɗa ƴewde alhamdulillah ƴettuɗo kurus goo nongue ñayre noon eyyi tarɗi ko mo ƴettuɗa hen fof goto moƴƴi ko jimi ɗo ko de manda joom galle ma manda suka ma koɗo jiɗodiri de manda noon joom galle noon ɓuuri nandude wawi yidde nene hakkude moon ɗum kam ko yettere Allah de ella meeɗa jibinde holli kam ɗum ɗo de mi yii ɗum de a meeɗa dañde ɓinguel de kurus o meeɗa kam funtudde alhamdulillah ɗum woni fondement dewgal mi yiiɗo ceergal de sertude kay mi yiiɗo sertudde te haala ka addo ɗum ko jimi ɗo ko so ummoraka e ɓinguel ma jakam de wannimi dara
c'est bon ala pourtant waɗɗani de koye hen gonmi guiɗo wippi Amadou an holno neɗɗo daroto yeeso oto ala waɗannomo guide justement sah yaay haalde amadou ko woni kadi kaaliɗo wat sees aɗa somi haali kadi mbiyami haali nde balɗe hakkille makko fof woni koye place Diouf holion jo ko jiɗo ƴettude place Diouf pour wonde wonɗo ɗo gardien ɗum kam so yiiɗi ittani hakkille ma Diouf ne wonata ɗo wonani ɗo ortoñ toñani an gogo On toon affaire Diouf concurrence tan goto fof ɓurɗo war golle mum fof ƴette holɗen golle aya min mbaɗinmi accueillir oto waɗi eyyi heɗomi haalanma ay Diouf Amadou Diouf guila galle o sofa ha joni Diouf nan ɗo ortoñ koye anani ka jiɗɗo gardude joni ala caɗele mami haalan kawma portoto ko so nawma toon yaay annanatomo e ɗum ɗon kadi so kawma ari mami haalan ɗum hami haalna ɗum hamin pawodira anani porto tokoso eyyi ketta toon toon ɓuuri mi yitta toon ɓuuri hewde bandiyaga par ce que boɗɗi mbaɗoji bande ɗi fof toon goni bo eyyi joni noon Diouf woppu ɗum Diouf hankkandi wonti ɓiɗɗo galle te aɗani kam Diouf komi wawa wiidemo foof Diouf ko karateka Diouf ne jangguitta e kondo Diouf ala fof ko wawa Diouf kam ko suuse galle ko a suusano golle puuɗe billahi wallahi Diouf wa won ɓiɗɗo gallo ha daɗami min jiɗɗo e kawam yum ay annene ane kawma kadi jiiɗi yumma e baba kawam e neno jiiɗi yumma e baba Diouf a fuujoto fuujaki de mi sektan mi finno wallahi tawi kono noon mbiɗo mbaɗa min mbiɗa daari tawi konɗo min komi sawru konɗo eyyi moƴƴi konɗo wallahi notomi so kawma ari mami haalde muɗum anani jaɓim ko d'accord tottuma bafal tokotongal anani ɓurmi yiɗ bon par ce que Diouf suusa to feeri Diouf no yarani eyyi joni men vraiment d'accord mata toñde jambour moom concurrence tan dal en tout cas concurrence wi tan waɗanmo affrente tan ala kilot marquage fa yo ko noon kay aɗa heewi yiɗ yiɗɓe ma fof ko wot debbo de a hewane sehilaɓe sa dañi hen goto a wiyata ɗiɗi de wallahi no woodi gonga celluɗo kalɗa no woodi de no woodi wi alhamdoulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillah tinnoɗa no feewi ma looto de wiyan noon min lootanma yaay ceerno jonɗam sa welama lootma ko jiimi ko sa rena ko arade ma lawƴa ɓanndu ma lawƴa ɓanndu ndu ma lootoɗa de joni noon ko jiiɗa e faati ɓesgu ngu taw mami dañ walla ananan mbima mi yiiɗo ɓinguel alhamdulillah ananan mbima mi yiiɗo ɓinguel alhamdulillah mi yii ɓinguel kay alhamdulillah ɗum jiiɗi mi yiid nanano kam jiiɗo ɓinguel jiimi ceerngal anani mi yii sertude mi yii ɓinguel ɗum tawi mbima ma loot ɓanndu ma ndu nda hakka neɗɗo mo gandanɗa a heewani yiide sa naade dental ɓe ƴeewete de non aɗa yaha tuuruji moon fami mbiɗa yaha sa yettima ndaarede loot ɓanndu ma ndu de inchallah sa lootani ɓanndu ma ndu moƴƴani de inchallah namno mi yaasi ko yaasinan ni ƴewgal ngal no foti min busappo bisa busappo tan ƴeewiren busappo tan busappo tan busappo tan